ومن فيها من الأهالي والأتباع والزوار والكحل بمجنب الناس. فأصبح في جواره وفي قلب ذلك الشيخ الذي أحبه كثيرا وقربه من نفسه. ومن هنا كل وجه نيسان شأن ودع الدار وإني قال له ومن فيها من الأهالي يكون يقال له إكريه والأتباع المود والزوار يجور سنوبه والتحق وجهه وفي بمدينة الناس يهون يتمرنك. فأصبح في جواري ووكني سر وفي جواري كديق وفي قرب أسر ذلك الشيخ ودو سيرن ونسيان سيد الحاج محمد سعيد الذي أحبه كثيرا يدمون فيه وقربه من نفسه قال لي مهارم لو أنني أندم كان سيد الحاج سيد وما عندي شيخ شان ابو سو ويوانا وشان سلامي سيدي اني شانو كم وي شانو كاوي سال ايوا شانو من شان موسى داون يسنو شان مول لامين ميري اماري كاهيتي وموني دنتال ماكو بي غادي جورا يا دي شان سلامي سيدي مدينه بي نوري ما بي غاسني بي مي شان سلامي سيدي امين جينو يوتادي مبور من جورو شان احمد باو ken sai mun siri be wande hanno kam video on badno ne ko mi anda no passu modon day kontari o ndugino on andi en watti en jamiro dam ko sey on jeli sey on ji cena hon baro on juri mo hawon gasni njion di ko na don en woni e pantere di ko kawni dun sewi mo jangani hay hunde ne andi hunde fof ni o sey on gasi jula cena sey mun siri cena hon baro on gasni njion di ko na don en woni e pantere ni o haali dum njion di ko na don en woni e pantere kawis Allah jangani e hunde ga andi hunde fof duwali o ma andi on duwali nyen gel mi wonde dum do sa haali dum ci kay webino cerno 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 bal yehi tan o inni ma tan o yehi o fukidi o fayi madina bas ala ya banu ay ko yima do ko dum do nde o kuccito do o ma yahande kum ko himme mawdo kuccitim kono dendangal bandi ko en to bangi ci rahmat baro to bangi aywa nene makko to bangi almube hay hen goto newnani wondo yo ya hay goto min hidi o ma hala daka hunari o yi wonde yimbe be ngande makko ha ngani be kali ko mam jena baro yumo ba musa baren kemi ci rahmat baro gidi yumo baba cangal basade yon indi on yo wi mo wonde yo jodo o rena gabri ci rahmat baro ni hunde fuf e aduna ma tawmul on ari hal ni mudum so yimo gorgol kala biido mo non wi mo kala nyende o jodi ma on gandu ko yahanan non o wi kala biido mo non da yidum non daga bu nane buru jodi min ma ko ngir do sudo ma halado o wi kala biido mo yo jodo tan wi mo wonde kala nyende o jodi ma on gandu hol ko yahanan non so wana nene makko ma maryam ki goto radiyallahu ta'ala anha on goto yini woni mo yaani mota ya on de wonno ne andi ko e mawbe e jani andi ko yahanan no on yaari mota bunde on kay ko ndi o yihi de reena ni mo galle o reena ni mo almube be puri wawde nehde labi temede ci kila hay gorko jogidi almube en fuka meden gandi dum ma maryam de en nani kay ne tawido battinidi makko ndi no ni hirno galle o no jogitorno almube no jogitori gese de hay o do galle nyadi gonaade hande kam soodi mu jinaaji di baba ko gandi kam mamadim ki kam soodi galle o soodi puccu mu soodi sare do maslam ko kanga o wallu ciano yindi o jogiti dendagal ko ciano fonno rende gaay tagal muru o reeni dum o jogiti dum bele ciano en waawa yewande ko yahani ko tan mamadim ki goto woni onde wono on so yino wata yaatan o yaata so o yami rodi jinnaadu o waawa yaade gaaga yami rodi mum on yaade ma yakum kono dendangal ciddiro ne wonano ya sisu julfudi anni julfudi kambe ganda dum julfudi kambe hay sino tan ni ko kambe jinnaado ma so yii tan be ngani ko ya jodo kambe dum tambe ngandi be ganda goddum la sayema ga defol mo njahata faade mum ko almudu bamma kambe dum ko ngun wadu woni mustahil wal ko de jinnaade makko en biya fuf be men nona ka julfudi be jaay sikki dal est ce dum mara est ce mo est ce ne do wonde sago makko est ce dum do ko goddum yantani hen imade ni tan wiyene woppa dum do cangal bar yi ni woppi dum do fuf ne do immo wiyene ya ne wadde ya almudaga kon tay kango cheerno o ma andi ko ya hanta ko de wonno ay khilafa dum
wana hunde fagitante ni xida fagitante so ado pagito da mo nyaagal alle yo baba may wala nyaagal alle wonu yasambe yo may kono si nono xila ko dubi tan rokkal ma dum wana dum na xilafa ciano kam ko ko wiira sal cheikh ahmed bar on daran no ko amma xilafa cheikh ahmed bar dum cheikh ahmed bar yeji tan dum kam ko alle wadi don so goddo kede wonno kany montano kala gondo mawdo ko antan wala de wono xilafa kany mi yahantaki saw ko dubi tan rokkal ma dum ko dubi rokkata non dum wirdantaki andi wana julantaki horantaki ko dubi rokkata sa tay ko Allah tay ko neddo dirdude aduna nyaago sori Allah wadama khalifa on joni sa tay ayi ar wada tafsir nyaagune de sirti wonde yasande yobi nyaa dum sirti nyaagunde dum wadi khilafa kanyum ko hunde ngal da hore ma ala tan taw Allah en wadan ma Allah ni windi dum e ma so yonti wonde ngona dum kono amma ko wete vira satu ko dum kay neddo ya hanab kan wati am hay sinno fa lillahi hamne chaan bari hande wondo tolni e maga ma kono tay kanko ko cheikh ahmed bar joodi do ko cheikh ahmed bar fa ndorte nogo yimbe ngardono e mun ko kanko dum woni ko yilofno dum wari gile ngudo cheikh ahmed bar yonne on wiyanno woni kala yene o yiyani on kala to dum woni yo Allah andin mo on ko holi on hay sinno bayde ko famde de galle yo Allah andin mo on sa rokkam ko dawde rewde on o yi on yi non Allah andini mo woni ko e goto e mawbe almube on dum wari kanko ko cheikh ahmed bar jotisno ko ko dum o yilosno wana wonde neɗɗo mo ganduɗa hoorema ene on ko mbaɗa dañi jawni e ɗo mujji yoni kono kanko ɗum o yilosno ɗum waɗi mbi wonde gawlo goto mi yiɗi hawrude makko ndar gawlo colfo yi ceerno Abdoul Mansour billahi yaahi goto ko yewni ceerno Bari yeehi nde o woppi ko geddu geddu ene waɗi nayyi ene waɗi beyi ceerno Sileye Sidy Ali ifti nayyi ɗi yaadi hen heddi beyi ɗi mi mbima wonde ya joɗo nde ana beyi ɗi machallah beyi sa reni ɗum tan ene wawi wontude nayyi mbiɗa mimi sohlani beyi ɗi ay nayyi ceerno Sileye Sidy nayyi ɗi ɗinɗinmi artide o ƴiftuɗa fidel ma jaaɗa gartirɗa nayyi yo ay joɗo nde ana maga martaba joɗo nde ana gabbe ceeɗa woni o fiti ko joɗo nde ana martaba ceerno Ahmed Bar martaba noon martaba way kon kasio ni martaba ene gasa ene usto wari yo joɗo ko yo jeeɗo rena martaba ceerno Ahmed Bar kanko seeɗa noon ala kanko o ko ceerno Ahmed Bar rewirtino ko kanko ɗum woni hajju makko ɗum noon woni holɗum ko ɗum woni ko mbiyata woni ceernagal neɗaɗo Allah ngal sallallahu alayhi wa sallam ɗum waɗi hay rawande won kalannoɗo onde haala ne yi wonde ceerno tawi kanko Allah muuyani e makko yo jooɗo e jonde bam makko kanko ko jinnaɓe juuɗirno ko ɗum Allah muuyi yo jooɗoro ɗum waɗi seeɗe mawɗe ɗum waɗi kanko o yonno koye mawɓe he jiyami ɗum ɗo sa faami ene laaɓi wona hunde wirnide ko yonno min koye mawɓe he jiyami ko wirnaki ko ni tan firti sino ɗo joni o jooɗino tan ceerno Ahmed Bar yeehi nde o wiyata koye mawɓe he jiyami kono nde ceerno Ahmed Bar yeehi nde o yaha ko mawɓe ndewirtino ko o yiiloji ɗum ha o heɓi ɗum addi o wi koye mawɓe he o jeeya fo gonga koye mawɓe he o jeeya saabu kala noɓe mbano yim fo ji o wayi noon ɗum waɗi kanko ɗumne hangari ko ceernagal ne asalla ngoɗo jogui ɗum waɗi jiya ceerno ceernagal makko ngal ala frontiére Madine ti Munawwar makka en coɗotoɗo arabiyara tawi kadi arabi o wiide ko Abdourahmanul Ilmi on hande kursi imam Nafa e nder masjidu nabi qiraatul ashri kanko jooɗi hen kanko janginta ɗum kanko waɗi mo gaddam ceerno mawɗo Madine ti Munawwar 2006 umra ceerno cekiɗiɗo ceerno soodi o yaari e yeeso almu makko andi ɗum ko baba mo ceerno tan okkatama ɗum baba mo ceerno tan rokkatama ɗum rokkatama ɗum ga ɗum woni ceernagal neɗaɗo Allah ngal sallallahu alayhi wa sallam ɗum sa yiɗum tan aɗa anda wonde oɗo neɗɗo jooɗi tan e martaba bamum dañca ɗum ɗo no wawa dañde ɗum ɗo ɗum waɗi ñande mi wi wonde oɗɗo ko yewtere yayinde won ɗo kono noon la wudde kadi mbawi hen yaade seeɗa beele deftere nde wawa ɗum ɗiɗi ɗum woni ni woni ceerno yeehi Madina Gounas ene kaalino ni e arwande deftere he mbiɗen wonde ceerno saaha mo ari Madina Gounas o ceerno Sileye Seyd so joɗimi ko yowa sen sajjade so ari o itta sajjade nde kanko ceerno ngo jooɗo o jaɓata jooɗade sajjade kadi so tawi o fandima tan ceerno Sileye Seyd sino jooɗino immoto salminama ha o jooɗo fuɗɗo jooɗade mawɓe andunoɓe mo ɗoɓe adanoɓe ceerno Sileye Seyd tawɗo tawɗo ceerno Ahmed Bar andunoɓe mo ɓe ɓenne jimoto ne mbi o kotowo
ɓe nanndi mo ɓe mbi ko oɗo o heyga e juuɗe ceerno Souleymane Sy ko hoto kono ceerno muɗum neɗɗo ganduɗo haaju muɗum kawmo anndi kam waddi mo ko ɗum woni fa asbaha lahul yadal aqwiya fa asbaha lahul yadal aqwa ɗum woni fa asbaha lahu o wonani ceerno Souleymane Sy al yadal aqwa woni kanko woni ewo junngo ceerno Souleymane Sy Sy ɓurgo sembude kanko woni ñaawo makko wa sahiba sirri l mu'tamani kanko woni joom sirru ceerno Souleymane Sy sirru koolaaɗo noon Allah waɗimo ani mbino wonde ceerno Ahmed Barrow wino ceerno Souleymane Sy wi noon ceerno Ahmed Barrow ceerno Ahmed Barrow winoma noon wonde ɗeɗo golle ɗe hadara Allah gollinimi ana Allah waɗi hen junngam ñaamo ceerno Hamadou Mansour a waɗi hen junngam ma kanko ceerno Souleymane Sy heɓɓiti o wi wonde kala mboɗo ñaaguima ceerno minnene kala ñande Allah gollinoyi kam golle ɗe mo Allah waɗi junngo ma nano nde Allah watta on junngam ñaamo ceerno Hamadou Barrow ko noon Allah watta ɗum woni kirsa noon Allah waɗi ɗum woni fa asbaha lahu al yadal aqwa o waɗanimo junngo ɓurgo sembude e juuɗe makko kanko ceerno Souleymane Sy wa sahiba sirri l mu'tamani o waɗanimo sirru o waɗanimo joom sirru tawi ko sirru koolaɗo wal mu'ina al akhlasa o waɗanimo ballo ɓurɗo laɓɓinde e ballal al istiqbali l muhajirina e jaɓɓade feroɓe wa zuwari e juurotoɓe wa ala idarati l umuri wa taysiri shu'uni ɗum kala ganduɗo ceerno saɗa ceerno Souleymane Sy ene andi ɗeɗo gueɗe ko sifi ɗow wal mu'ina al akhlasa o waɗanimo ballo ɓurɗo ɓurɗo wawde laaɓande mo wallata o al istiqbali l muhajirina wa zuwari nde wonno on saha ɗum kiwi madina gunas aroɓe ferde e aroɓe juuɗade wa ala idarati l umuri wa taysiri shu'uni e reglude gueɗe nde wonno madina hankadi wuuro sincango ko heeso hankadi alhaaliji ɗi fof holno lelorto eywa e gueɗe ɗe foof kala hen gueɗe place muɗum foti darorade kadi ceerno nde o fellitorde almudagal nde allah rokkum ɗo waɗi ɗum saabu nde o ari madina taw ceerno Souleymane Sy ene hatojinimo tigui rigui saabu hay hande ɗo galle o dariɗo ɗum kanko mahi saw ceerno Souleymane Sy on saha ene woni galle kiɗɗuto wawma galle keeso o ɗo wiyete galle ceerno hande ɗo hay ɗum taw suwama heede andi oɗo tawi golle nani babma ɗi en wiya radiallahu taala anu o wi wonde ceerno sa nani khidma makko madina guna sikka jumaka jumaka o wi jumaka jakoye khidma e hudɗude famɗude bamadina min haal ɗum o wi saabu jumaka koye wattande guna juma ganduɗama ko 71 en 71 o wi wonde ceerno golle makko madina sa nani golle makko sikka maɗa golle ɗe foof ko jumaka o wi ala o wi jumaka jakoye golle makko ɓurɗe famɗude kadi ɗum ɗo woni hunde zahiriyankore ko haali ɗo ko waɗandemo junngo ñaamo joganademo sirruji makko e walludemo e jaɓɓanademo hoɓɓe e bismanademo arɓe juurade e gueɗe foof rewnude ɗum laawol ɗum woni hunde zahiriyankore nde ganduɗa homa feede ganduɗa homa sen naatini ɗum ɗo ceerno omo laaɓi hen labbol omo dadi hen daragol ene seeki aada e banggueji foof noon hayto banggue agent sécurit ji garoji taw eɗen gaari wonde agent sécurit no yitirta ɓe foof ene mofti e nder hen ɗum woni fa kana fi bayni atbaihi wa muridihi kal kamari fi wasadi nujum fa kana wala fi kanko ceerno radiallahu anhu fi bayni atbaihi hakkunde almuɓɓe ceerno Souleymane Sy Mahamadou Sarry rewɓe makko wa muridihi e almuɓɓe makko kal kamari omo wayno lewru fi wasadi nujum e hakkunde kode fiɗan ko noon woni wona wonde kanko kaalo wona wonde omo manta ceerno makko ala ko haali koko gonga ko wonde ceerno omo wayi e nder wondunoɓe ceerno Souleymane Sy no lewru waɗi e koode ni woni noon Allah waɗi fa kana o laati fi golle makko hayto wona golle makko tan ni hayto jaati makko tan hayto comportement makko sa yiimo tan eɓe kaala ɗum kamin tawa kadi ɓe kaala ɗum majjine sa yiimo tan a seernamo e heddiɓɓe sa yi jaati makko sa yi ɓornanteri makko sa yi gonka makko sa yi woto golle makko sa yi woto yewtere makko sa yi woto yaade makko kala hen gueɗel omo seese yimɓeɓe ko noon Allah waɗirannomo ɗum kam ko noon Allah waɗirannomo ɗum ɗum hay ceerno Souleymane Sy o dañi e muɗum ɗum ɗon 66 eɓe jaaha phase on saaha yeyete koye bato ɓe gaari ha laftolmas ɓe jippi on saaha noon tawi bato en waɗi ɗon escale seeɗa mataw ɓe mbi yo mbaɗa visite seeɗa ceerno ko neɗɗo ɓorno ɗaɗandi
ciyaaren ɓorni cakal aykat on foy hen jallaba on waɗi metrol tan on ñati tan ñatugal machallah kay ko cagatagal makko ɓe jippi jomiten sasi kamne ɓorni wutteji mum tan simple aji muɗum ɓeɓe jaaha kala bisigue moɓe naati tan waji ɓendiranamo faya makko cigamaɗo kanko woni ceernajo o ɗone ɗon o itti bugugol ngal o itti jallaba dow ba o dadi ɗone ɗon e hakkude yimɓe foof o ɓoori hawlaɓe o wayi comportement o haalaɓe tan ko noon noon o wayi e kala hunde ɗum woni o yifa kaana o laati kanko ceerno toon to majjini gunase no wano toon eno o wonirno toon fi bayni atbaihi e hakkunde rewɓe e ceerno sidi hadji mouhamad sawi wo muridihi e almuɗi makko kal kamari o wayno lewru fi wasaɗin nujumi wondu e hakkunde kowati wa dalika noon ɗum ɗon o fi kulli cheyin hay o wi ko fi basatini o fi kadil ashjari o fi sami ɗuuɓi wal binayi o fi hilati zicri o fi tasmii o fi wa tarjamati e kalami cheikhi o fi gayri dalik ay kala hen gueɗel o way kono lewru waɗi e kooɗe mum wa dalika fil basatin somi jeehi to guese ko noon o wayi golle makko e guese jiiɗa e golle hay goto o fi kadil ashjari somi jeehi e lewre ko noon o wayi o fi sami tuuɓi e pie tuufede ko noon o wayi wal binayi wama mango kay ɗum o woydi hen ɗum o ɓoyɗi hen ɗum koko ɓoyɗi hen e jenese e jenese makko e kanko ceerno mawɗo goto ari ɗon inni kahidi omo hana ceerno Babacar radiallahu anhu o wi wonde ɓe gaari ɓe gardi e ceerno Mohamad Lamine on tigui ɓe gaari ha Thiès eɓe jiiɗi yaade Madina Gounas ɓe goni Thiès baɗɗe tati eɓe darta lawol yaade Madina ɗeɓe donki mato Allah jolni maɓɓe ɓe gaari ɓe juuro ceerno Ahmad Ba kanko mawɗo o haalta mboɗo jooɗi ɓe gaari o wi ɓe jotti ɓe tawi huuɓere siki tan footi wonde huuɓere Abdoul Ba wonnoɗo ma helani ɗo nde on saa huuɓere nde ne mahe ɓe gaari galle e beetawi tan ɓe tawi mangoroyki anati so fennoma galle noɗoɗno ceerno mbaɗ almuɓe spinino hakkude galle o seɗete ha laaɓa e ponde ceenal ngal mangoroyki werte pidiyal makko fawe ɗon ɓe jetti ɓe jooɗi ceerno mbaɗ habral ɓe gaari ceerno mbaɗ yalti kanko mawɗo o sigo ceerno mbaɗ ɓorni ko o ceerno bane waɗi wutteji daneji kanko foof mo dane omo jogui musuwar danejo mbi noon kanko o sertale musuwar walla coccolgal omo hewno jogaɗ ɗum o yetti kanko ceerno bane o yetti laaɓi noon seni ha ɓurti o yetti o jooɗi e calmini hoɓe gasni ɓe kalani hay batte taw o wi Allah wi fi kitabihi l azise bada audu billahi min alcheitani rrahim watul biyuta fi abwabiha garde e cuuɗi e dammuɗe muɗum o wi oɗon Thiès balɗe tati oɗon jiiɗi yaade Madina oɗon donki o wi ko ɗo woni damal Madina neɗɗo yahata Madina rewani mbur ɗo woni damal Madina mawɗo wi hay kongol ɓe kalani to o halnimi ɗum ɓe gasni o bismodiri maɓɓe ha gasni ɓe mbi wonnaɗo ɓe jiiɗi balkinaade golle noɗɗon nde o wi bisimilla ɓe jeehi ɓe golli ɗon seeɗa o wi ceerno naati galle kanko mawɗo haalde de o wi ceerno naati galle o hedde midi en ceerno naati galle o ari ha e huuɓere he daari huuɓere nde daari nde yurni nde ari wi ceerno baro ceerno nde ɗo huuɓere ma nde firte ceerno baro yimɓi ko waɗi o huuɓere nde ne daari koye dow fonce ceerno baro wi nodde maçon ari ceerno baro ne andi ko waɗi e makko ceerno baro wi maçon Mahamadou Mansour wi onde huuɓere nde yo firte maçon wi ɗutax ceerno baro wi mi anda kono taari wi yo itte yo itte mi anda kono taari tan o wi yo itte ɓe guitti mawɗo wi ɓe keeɗi kanko mawɗo wi ɓe naatan helde huuɓere nde ɓe keeɗini ha ɓe gasni ɓe jeehi fondement o ɓe gasi fondement o tawi tawi fondement o daari dow fonce ɗum ceerno baro sa yi ceerno baro mi anda kono taari wi yo itte yo itte ene andi wonde ɗum na e makko gandal cellungal